Nyalamen hayo bural men dinyal di daka budayata tagadami. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pini TV o caggal yettude Allah julde annabi makko Muhammad sallllahu alayhi wa sallam en garti kadi aadi meɗen no gowɗen waɗirde ni en garin ɗo Daka rawane eɗen ñaguinode Allah hokkata en tawede Daka mo wuuri hande alhamdulillah en jettiri ɗum Allah hokki en tawede eɗen jettirama ɗum eɗen ñaago kadi musidɓe ɓe kala ɓe gondunoɗen ɗo Daka rawane taw ɓe keɓani tawede mo hokki o yaaɓe ɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe yo Allah wattuɓe accaɓe ewa joguiɓe gantu walla ñawɓe ko nandi hen yo Allah ittanɓe ɗum eɗen puɗɗori noon hande inchallah to poɗɗen fuɗɗorade en ɗena ɗo to Daka ceerno meɗen ceerno Jalaluddin goto mo ganduɗen eɗen ganni fuɗɗirade e makko yewtere nde ceerno caggal yettude Allah ewa min calminan on min gacca calmodiron e musidɓe yeeɓoɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bandiraɓe yeeɓoɓe Pini TV to waɗa wonde foof min calmini on min jettiri Allah ko Allah moƴƴani en ha joddiɗen ɗo e oɗo Daka hikka kadi eɗen jewtito ko abbite Daka o nden fayi ñaga Allah moƴƴere muɗum yo Allah wattan e suɓaɓe labaɓe yardaɓe yaafaɓe moƴƴanaɓe moƴƴinaɓe bakiraɗo sallah sallam. eywa caggal ɗum ɗon ceerno min daari guila aljuma ɓennuɗo o ha aset hanki hande ɗo ha hedde balɗe jeenayyi sa yeehi Mauritanie nata yimɓe ne mbiya Daka kawrata koye auto ji ina mbaɗi garwol muɗum ina gara sa yeehi Gambie ko noon Guinée ko noon eywa Fouta Ɓundu Ferlo foof e raɓɓiɗinade ko yimɓe ina gara ha woni ujunnaji ina kawre oɗo nokku te ɗo sa ƴeewi wona wuuro saabu mi arino ɗo ko adi ni ko ladde woni ɗo hay soko hewɓe ne mbiya Daka Madina Gounass kono aroɓe ga ko ɓuuri hewde e mabɓe no birtorto Tamba en Gouloumbou en ni noon ɓe birtorto Madina soɓe naati ɗo ɓe jaltata so wonande Saki noon kadi ɓe birtorto Madina ɓe koota oɗo nokku e nde ɗo ladde yimɓe ɓe gara kawra ga wona ujunnaji sa ƴeewi ma yi hen eywa ɓe ganduɗa ko seremɓe ko anduɓe ko yimɓe mawɓe to nokkuji muɗumen kono ɗeɗo balɗe so heedi kamɓe ɓe gaccan kala koɓe jaggunoɓe gara ga jiiya hen kadi ɓe ganduɗa ko joom ngaalu Allah ne addani ɓe ngaaluji aduna ɓe gacca galleji mabɓe ɓe gacca kuuɓeje mabɓe joɗɗe ɓe gara ɗo ɓe gona e koɗo huuɗo fodde balɗe 10 walla balɗe 9 yama yoga hen wadde balɗe 5 caggal galle muɗumen ni ko hunde annide wonanno e muɗumen kono mbaɗa ɗo ɗiɗo jammaji te sa haali namdima ɓe mbima ko Daka yahoɓe mbiyata ko Daka payi soɓe garti ɓe mbiya ko Daka ɓe gimmi ceerno holko woni Daka? Alhamdulillah rabbil alamin elle haɗuma namdade ta gasi jabade Daka de ko so Allah ko sirri Allah woni hen so kaɗa ko ɗum tigui woni ko woodi toon sikki ala ko addata ɗo yimɓe ko wona ko ittata toon yimɓe ko pour wonde toon ne jogui cuuɗi joɗɗi jogui climatiseur jogui ne jogui wona ɗum addata ga yimɓe walla toon ne jogui martabaji ne jogui magamuji ne jogui noɗo addata ga yimɓe addata ga yimɓe ko dartude Allah o subahanahu wa taala e sikki ala yimɓe foof ɗaydata yimɓe ɗayani yimɓe gabbata ko hunde pour mere kanjiɗa yimɓe gabbe e hunde wonko ɗum moƴƴinanta ɓe Allah subahanahu wa taala on feeñira moƴƴereji makko on feññina moƴƴereji makko gam yedde hen jeeya makko ɓe o haaji yedde Daka kay ɗen peñanɗe jeeya siyama holko woni Daka noon Daka to banggue firo konngol Daka firti ko lulde subalɓe ne mbaɗa Daka Daka o maayo mbaɗa ɗum woni Daka lulnade gam haaju so haaju guese so haaju uhuru so foof ɗum wiyete lulde ɗum wiyete Daka pulaar ga wiyata Daka enen mbiyata lulde saabino Daka noon adan ko yaade gollede guese Madina Sinthiane ɗon ko ladde tuula heela wonno ko ladde ɓolde nokku woni hewno boros no feewi ceerno en tawi alay saago yimɓe ballodira yimɓe foof ndenda guese ɗe gonda ɗo gotel beele denegol ngol wawa newade so goto waɗi banggue mum kam hay goto wawa soñde kadi so yimɓe fof ndendi gollidi
ɓurata wonde ballal e dow yimɓe he so ceeɗu ari ɓe jahat nokku jaajɗo kamɓe fof ɓe jaha ɓe dakoyo toon ɓe lewo ko ñande wuro ngo fof ɓe lewo ko ñande wuro ngo fof on saha mbawɗo okkede mbawɗo remde ɓoggol rokke ɓoggol mbawɗo remde hectare rokke hectare goto fof kala ko wawi remde rokke ɗum so yimɓe potani doole potani juuɗe goto fof wawi remde rokke ɗum so feccama ha gasi on saha ɓe koota saha ligguey o noon kala gonɗo wuuro he kellifaɗo aradda ko dar ladde ga so wona renoɓe wuuro ngo ɓen tan keddoto e wuuro he ɓen tan mbaalata heddi ko fof ga waalata ɓenne ndewa gas so hiiri jofte pour rende wuuro ngo ɓenne keddo tan seeɗa seeɗa ko heddi ko fof ga d'accord so yimɓe dakima e golle noon ceerno kamen dako e golle saabu dagdoto e maɓɓe ga kanko ne do golle makko tigui rigui eɓe lewa leɗɗe omo lewa pittali e nder ɓerɗe he mo ñebba pittali ɗi fodde ko goni ga ko kala waktu juulade taqriban on waɗa yewtere surtout subakaji ɗi e caggal e gueƴe hakkude wala caggal gueƴe mbiyami caggal gueƴe mi wadde hen jewte te jewte makko enen kalante hol jewte makko no mbayi ko jewte keerɗi kadi o jogui gam dakaji ɗi ɗum waɗi nden daka wona hitande fof ɗetano waɗat saha ko sohli golle tan waɗe daka kadi faake balɗe sappo e balɗe joyyi kono golle ɗe poti foof so namdima bal tati mbaɗa bal tati ɓokko so namdi yonte so bal sappoji kala namdi ɗi mbaɗata nde puɗɗo hoode nden ko golle sabotono daka o e nder hen no watti yimɓe ne gara ɗo no yimɓe gardata ga ƴewde ceerno ni namdo wiye ceerno yeehi Dakar ɓe gabbo ceerno Dakar joomum yettoto Dakar tan ne heñuno ha ri heñade jooɗoro ha Dakar sako wiya tinde so mbaɗa tintine min kono nde wattete yimɓe ganda nde wattete saabu ne ala kalandiri e dariɗo kono noon yahay taw jeeto 1960 waɗi 60 91 goo 62 61 62 63 fof ne waɗa ne roggodiri 63 o noon mawɓe ne jooɗi Dakar um foni wonno e paadi juugo takkusane mawɓe ne kawritiɗo ɗon ni goto mabɓe woni on jii ko ko kaari immi nokkumani kaari immi nokkumani nokkuji certuɗi ɓen gimmi Guinée ɓen gimmi Fouta ɓen gimmi banggueji kewɗi ɓe ɗum ɗo ko waydani ne weeɓi mbiya walla weeɓani e ko nanten ɗo ñande foof ko mbeɗa ñawata ceerno tawde Dakar ne waɗi hitande foof hankkadi taw hitande fof ne waɗe kadi yimɓe ganda mone waɗata yimɓe mbawa arde hawrude hen kamɓe fof ɓe nandiri ɓe jaɓodiri e ɗum so ceerno ari yooɓe kalana ɗum ceerno kamɓe fof ɓe kawri ɓe ñaguima ceerno yo Dakar waɗi hitande foof hankkadi taw fawake e golle tan ɓe desti kongol ceerno Aliou Saleh Ɓokki Jawe bamo ceerno Mody ewa nde takkusane juuɗe ha gasi ceerno Aliou Saleh haalani ceerno koɓe kawri ko ceerno ɗon fof kawri ɗum ɓe mbiya minen fof kawri ɗum ya minen fof goto e moon tan son kawri minne mi hawrete ɗum ne en kawri wadda ka hitande fof so Allah jaaɓi tuggude hikka seeɗen cakoma en kal man batten mbo wuuri ko fof no waɗa tesko so mbuuri ari enen fof kawten kawten to watte Dakar watte fof ɗum waɗi Dakar fuɗɗi reggodirde e dow gandiral 1964 eyi nde fuɗɗi reggodirde taw e dow gandiral on Dakar gadano mbaɗa pour addiral hokkene waɗi hitande fof ko addi ɗum waɗeteno kono wona ko addir noon waɗe hitande fof hawrano hen tan kadi nden Dakar ne egginanno so Dakar yintine ƴeewa koto ɓuuri wadde ndiyam foof nde wonno ndiyam weeɓani on saaha forage uji miijaka kadi a wawa arde asa boyliti pour Dakar tan ɓoora wadde calli baɗɗinam guurɗi hen yimɓe jahanno Dakar mbaɗe saɗa calli he tan ndiyam weeɓi hebde wadde waɗama animade en waɗama Raba en waɗama nokkuji kewɗi egginan tan ha arɗo hitande jeɗɗi tati walla 74 113 walla 114 nde waɗa he jooɗa nde ara ɗon ceerno ni hankkadi en jiiti ɗo won Dakar hankkadi gasi ɗon won Dakar wonta eggu hankkadi nden ɗon cewleɗe ne guuri cangol ne wuuri bon hayso cangol hen natti wodde Allah addi forage addi foof en jii kam tabitugol Dakar o e nokku he machallah nde wayno udditorde haala ma woni Dakar ko hunde nde Allah waɗi saabu a haali wonde ɓe dakotono ko gam golle ceerno kadi yaha dakdo e makko kono noon nde wonno kanko no ganduɗen gurdam makko e yaadu makko foof ko diine no mbiɗa eɓe lewa leɗɗe kanko omo lewa pittale e ɓerɗe
ne wayno kanko o folti ko yahanno ko folti kise ko ɓe jahanno ko o wino ko goto e maɓɓe kono goto o foltimi ma heddiɓe ɗum pamata hen wadde ɓayi ko wonno sababu o ko golle eno sakkiti waade ni deke no mbiɗani tan ko hunde nde Allah waɗi eɓe jaaha Allah ne ɗoɓe hen eɓe cikka wonde koye golle ɓe goni walla ko nan taw Allah wonko muyaniɓe goɗɗum ko ɓuuri ɗum ɗon no ceerno wiyanno ni wonde Allah ne jogui dokke muɗum keeri ɗe ganduɗa neɗɗo anda saka ñaago komo yiɗani tan mo handini hen o hokkiri ɗum eywa ha mo wiya wonde neɗɗo hokketake saabu ne handi hen e banggue mum oyi kono noon ɓay enen o handini hen wadde enen tigui kandi hen eywa wadde en paami eto sakkitiɗo eto woni ɗo joni noon garowo Daka holko foti anniyade holko foti andude ko yahata ko holko woni e dow mum eyyi caggal no fuɗɗori noon ha hande to yareteɗo jaahowo Daka holko yahanta e so ari e Daka holno foti wonirde ɗo holko foti jaggude e ɓerde makko wonde ɗum ɗo dey addimo ɗo ko ni o foti waɗirde e andi ceerno ne kewi so wi Daka o jooɗima ñande jooɗide no hanki ni somi juuli futur tan kadi mi fuɗɗade wasifa ɓe kalnata yimɓe Daka holko yahata mo hewno wiide hen haalden ha gueɗe tati o wiyanno saabi Daka ko etade rewde Allah eɗen eto rewde Allah saabu Allah wi ala tagiri yimɓe e jinne sona hande o ɗum wadde saaha men o fo ɓayno e dow Allah ɗum ko ma ɗum ma ekke holno ekkitorte tawde en gari enen foof ala ko adden sona Daka kimmiren hebbinde juldude dental ko ardi fof enen fof julden waktuji ɗi foof mbadde wasifa subaka kiide kimmiren hebbinde dewe Allah guiɗe janngude Qur'an janngude sefiyaji en janngude hizbahar en janngude situ salatu fatih hunde fof e mbaɗi hen aadade limoje kewɗe joomum taw ñande fof wiye ñalawma goto ya sifo Qur'an no wurno ñande fof ya heeɓ silke walla ñande fof ya conne goo sefi walla ñande fof ya ujunnaje sappo e ɗiɗi salatu fatih ɗum cakan waɗani ɗum sikkata sa waɗi no wiyani saha ma famɗi hen jewte ɗe jiiɗa addewal Allah saha ma fof ma ɗum nder dew Allah presque ɗum wonno fandare nde so jomum wawa ujunnaje sappo e ɗiɗi salatu fatih faɗi waɗa kam hasinno ujunnaje jeenayyi en ujunnaje jeeɗiɗi ha ujunnaje joyyi so famɗi yon ujunnaje tati kam jomum yo timmin ɗum ñande foof ɗum fof ko pour jewte ɗe gusto dew Allah ngal heewa saaha o joom waɗɗe nder dewal Allah ko nden etare wonno fandare nde fandare ɗimmere nde ko etade monde Allah e yettude Allah e mantude Allah e rewde Allah e duwanade koye men duwanade nelaɗo fof sallah sallam duwanade d'islam no worno fatere ɓernde jokkere enɗam e nder yimɓe ɗum woni ziyara tazawur musawara yimɓe jurdira e nder hen ɗegge tati woni ɓurɗe tengtude ɗe ceerno kewi haalde e nder Daka ɗum waɗi nek fanade fof en gandi foof ko dow Allah tan ko wurtinde pittali ɗi wurtinde ruhuji ɗi faade Allah e ñobbude pittali ɗi haɗi ɓurna saabu neɗɗo goppa kilimaji ma gara oɗo poussiére ko ñobbude pittali tigui rigui won ɗon eyyi pelta goppa dawol ma ga ganduɗa a dañani hen haalisa kewɗi joɗɗina foof gara keeɓa ɗo a waɗa salatu fatih salatu annabi sallah sallam fa ewa ɓurani ko nandi hen tan hayno ko adawani haydara liggaki ko wade ko ñabbude fitani no fewi ɗum ɗo foof noon ko ɗum amma yiide yi neɗɗo joguinoɗo martaba mum e foof mum joɗɗina ara neɗɗo o yi ko woni hen ko ɓen ɓuuri andude gueɗe cuuɗiɗe ɗe ko ɓuuri heewde ko ɓe jii ko woni hen ko jaranaɓe woppude ko ɓe gonno ko saabu hunde ko alliyankore hay goto mawnani sara yeeso Allah ɗo hay goto mawnanta yeeso Allah ɗo goto fof ɗo yeeso Allah ko tokosel ɗum waɗi jomum kala ko mawnuno e ko mawninno foof joɗɗinat wurto e wonde maccuɗo Allah beele daña Allah beele en daña Allah way sa ƴeewi so gari ɗo goto fof so ari majjat walla majjikinto e nder yimɓe he a yita jomum ne hollirɗo ko gando walla ko ceerno walla ko nandi hen ƴewda ka ha saka a yiya ceerno kaari dokke konngol ceerno kaari hay goto namda konngol hay goto wanno jomum ardana ɗum ardi ko ene ɓoori ko wonno fof ha ceer nde dartude Allah o ɗum waɗi jomum ala haaju sona e dartude Allah o yimɓe foof ndendi poti kadi aɗa yiya no pittali ɗi mbayi nehaɗo ɗo ene mbayi newaɗo ɗo e moƴƴere Allah
so yimɓe mbayi heedi ni nayi yimɓe sertude jikkuuji nayi yimɓe mbayi fof ne ñatɓe hen ɓuɓɓe hen fof ne kono a yi nanta ɗo fof ɗum nanta yimɓe kaɓa e nder Daka a yaɓɓat neɗɗo jomum wima yaafo mo ƴoɓɓuɗa wima yaafo an ɗo haɗa heɗi wadde wonno ko jomum ni waɗi ko jaɓɓuɗa ko muusima an a teyani mbaɗɗa kono muusima way joni ko min waɗi ha muusma wadde yaafo pour a yeeɓi kam eyyi ɗum fof ko yettere Allah ɗum fof ko gueɗe ɗi ganduɗa jewtoɗe ko kayitaji ɗi ganduɗa nan ɗo e nder Daka he ɗum waɗi noon sa andi Daka tigui rigui gueɗe mbaɗe noon foof kawatama no fewi e nder yimɓe he machallah ne wayno ɗo kam yimɓe keeɓi hen ko laaɓi eywa eyyi so tawi won konngol cakkitingol ngol guddirta tan min mbiyata eywa min mbata jaggi alhamdulillah rabbil alamin konngol guddirta tan ko yettude Allah no fewi e yettande en Allah no fewi e ko Allah rokki en ko Allah moƴƴani en nde hawrini nde ɗo hunde wiyeten Daka nde hawrini oɗo neɗɗo puɗɗude Daka alhamdulillah rabbil alamin ko moƴƴere nde ganduɗa neɗɗo wawa haalde no foti no mbiɗa no ceerno wi noon ni dokkal ngal ɗo nayi en kandiden Allah rokkiri en ala ko ɓuura makko tan kono tawde kanko handini hen ko en tigui kandi hen yo Allah yewtere moƴƴere ɗum waɗi eɗen mbiya alhamdulillah rabbil alamin en mbaytude Allah fodde no poɗɗo yettirdemo e ngal ɗo dokkal saabu ɗum wona dokkal tokosel ko dokkal mawgal won ɗo gati no heewi wiyeede ni nelaɗo sallallah alih w sallam omo haalno sifaji yimɓe hay sen cusawiɗo to Daka ɗen mbawi ko inninde Daka so wino ñandere so ari Allah jogui jeeyamum aroɓe toon ɓe gona annabaɓe ɓe gona sahudimɓe kono annabaɓe ɓe sahudimɓe ne jeeɓaɓe sahabaɓe ɓe mbiɓe en no mbayi sifana min ɓen eɓe gara ko wattande jamanu ɓe kawra e nokku ko yimɓe sertuɓe leƴƴi certuɗi yimɓe nokkuji certuɗi ɗemɗe certuɗe ala ko hawrintaɓe toon sona rewde Allah e yettude Allah e mawnude Allah ɗum gandi haaɓe certa hen sen cusayi to Daka e mbawde nande Daka kam walla nandani hen sikki ala en nandi hen waɗi alhamdulillah rabbil alamin ɗum waɗi en jetti Allah no fewi no fewi Allah kawride ɗum ɗo Allah balɗe yiiɗ ɗum e andude ɗum e yidde ɗum ha gara jantina hen en mbiya alhamdulillah rabbil alamin kadi en mbiya yo Allah heddiɓe foof nadde hen kala guurɗo e o saaha Daka yo Allah ko ɗum nadde hen daña ko woni hen ko yo Allah ko fecce yimɓe foof e ɓuura mum kadi en ñaago Allah e ɓuura mum saabu ɗeɗo potiti e yimɓe hawroɓe ɗo ɓe e moƴƴere kawroji ɗo ɗi yo Allah heɓɓir leƴƴi ɗi foof e leñolngol foof yo Allah heɓɓir foof en Allah fewnir foof ko natata ko ganduɗa jeyaka hen ne jogori hejji e men ko yo Allah ruttan en Allah heɓɓito ɓesguji ɗi foof reften lawol Allah moƴƴiten foof moƴƴere muɗum Allah jarama on jarama min min ñaagui yafuya no fewi min ñaagui duwaw allahumma salli ala sayyidina machallah ceerno yo Allah yoɓ on moƴƴere gadortomi tan koɓe mbiɗa hadis laaɓɗo o ne nelaɗo haalta ɗum sallallahu alih w sallam wayano ni te nden e joni mi anda kam ko aroy to yeeso min mbiyami ko Daka so neɗɗo wino wona Daka mbiyatumomi tan ko holɓe en wadde eyyi mi sikkani somo heeɓa réponse o hande e aduna o wadde bandiraɓe ko ni woni no mbaɗɗen hande eywa en gudditi e to poɗɗen udditirde te machallah wadde en kokkodiran tan aadi ha janggo inchallah e nokku goɗɗo kadi so Allah jaaɓi wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh hayo ɓural men ɗi ñalɗi Daka mboɗo yettata gaɗomi